En puɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Nulaaɗo men korsuɗo, korsinaaɗo e nder ɓerɗe men. Nulaaɗo men mo jamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men woni goodal men e o aduna. En nduwaniima seernaaɓe men, ardiiɓe en to bannge diine e ardiiɓe en to bannge aada. So ndaneeri seeki ɓaleeri, buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñi e winndere, feeñje ɓataake binndaaɗo, ɓataake buuɗal yurmeende ñande alarba 19 lewru siilo hitaande 2022. Kala mo soomti on ɓataake, ɓataake buuɗal yurmeende, ko faati e nguurndam galleeji ɗi, ko faati e dewle men. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrika, Weltaare TV, denndaangal calcaltiri pelle men, denndaangal renndo fulɓe, jam Allah waale mon. Hono no keewɗen waɗde kala alarba, kala alarba eɗen keewi addude buuɗal yurmeende ko faati e nguurndam galleeji ɗi, ko faati e dewle ɗe. Nde won noon ko ɓuri heewde e nguurndam men, musidɓe tedduɓe, ko to bannge dewle. Enɗam ko e dewle heɓetee. Jiidugal ene heɓee e dewle. Ɓesngu ko e dewle heɓetee. Mbelemma ko e dewle heɓetee. Geɗe keewɗe ene heɓee e dewle, musidɓe tedduɓe. Dewle ɗe kadi, so ɗe peewi, ko ɓuri heewde e nguurndam men feewi. So tawi kadi ɗe mboni, ko ɓuri heewde, musidɓe tedduɓe, e nguurndam men bonat. Ɗum noon, yo Allah rokku en waawde feewnude dewle ɗe haa feewa, waawde moƴƴinde dewle ɗe haa feewa, tawa ko dow laawol pooccingol, tawa koye diine Islaam, tawa kadi koye dow nuunɗal. Nde won noon, no mbiɗen ni, neɗɗo so yiɗi wona gorko, so yiɗi wona debbo, so tawi tan dewgal ma weli, so dewgal ma feewi, musidɓe tedduɓe, ene wayno nguurndam ma, walla ko ɓuri heewde e nguurndam ma moƴƴi, musidɓe tedduɓe, moƴƴi feewi. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi, tinnoɗen e moƴƴinde dewle ɗe, tinnoɗen e welnude dewle ɗe. Ndiyam me ham noon lammata. Ɗum noon, tinnoɗen, musidɓe tedduɓe, eɗen mbaawi welnude dewle ɗe haa feewa, mbelnen dewle ɗe haa feewa, tawa mbelnuɗen ɗe, musidɓe tedduɓe, koye dow peewal, e dow nuunɗal, e dow diine Islaam. Dewgal eɗen keewi wiide kono ko huɓeere. Huɓeere noon, musidɓe tedduɓe, so tawi aɗa yiɗi huɓeere ma hisa, aɗa yiɗi huɓeere ma tiiɗa, aɗa yiɗi huɓeere ma ɓooya, la budda ngorondi ndi woni fondement ma moƴƴa. So fondement moƴƴi, huɓeere nde wuura, huɓeere nde daro, huɓeere nde ɓooya. Dewgal ne jogii ko fondement, fondement dewgal, musidɓe tedduɓe, ko gilli. Ɗum noon, tinnoɗen to bannge gilli, tinnoɗen to bannge gilli, Tawa kadi ko gilli sabu Allah, wona gilli yaakaare, wona gilli ɗaminaare, wona gilli no Pulaar heewiide ni wuuga e sammeere. Nde won noon, so ɗon teski hannde, fodde 90% e dewle ɗe ko échec. Dewle batteɗe jooni ko échec. Nde won noon, ko ɓuri heewde e majje fawaaki e dow gilli, taw ko gilli goonga ɗe goonga, taw ko gilli sabu Allah. Ko ɓuri heewde e majje, nguuroondi ndi fawi ko dow fenaande, fawi ko dow ɗamamuya, fawi ko dow promesse uji, taw ko promesse uji ɗi mbaɗetaake. Nde won noon, heewi hannde ko gorko holliri ko woodaani, holliri ko wonaani. Kala noon neɗɗo kollirɗo ko holliri ko wonaani, so tawi a renaaki namde ɗe ka, namdeɗa ka alaa. Sa namdama ka alaa noon, musidɓe tedduɓe, so renaaki reftata ko goɗɗum. Ɗum noon tinnuɗen, kala mo ne naata e dewgal yo naatir heen sabu Allah, naatiri heen nunɗal, naatiri heen gilli. Aan debbo, saɗa naata e gorko, hoto naatiri mum ɗamamuya, hoto naatiri mum parce que ene jogii jawdi. Ko neɗɗo waawi jogaade jawdi fof, hay sinno ko ndi Qaruna, ene waawi gasde haa laaɓa e ñalawma gooto. Hoto saloro gorko parce que alaa. Sabu no Pulaar heewiide ni, sukundu ɓaleeru ɓawla wasaani. Neɗɗo ko o waasi waasi ko pop. Musidɓe tedduɓe, junngo so nani daande ɗeɗɗere yawtaani. Omo waawi finde ñalawma gooto, Allah watta mo galo. Kanko gonnooɗo miskin Allah. O gonnooɗo galo ne, ene waawi finde ñalawma gooto, Allah watta ɗum baasɗo. Nde won noon jawdi, eɗen nganndi jawdi, musidɓe tedduɓe, ko koɗo kaangaɗo. Ɗum noon tinnuɗen no feewi, tinnuɗen no feewi to bannge fondement dewle. Mbiɗen fondement dewgal ko gilli. So gilli ɓenni, rewata heen, musidɓe tedduɓe, ko hoolaare. Tinnuɗen no feewi to bannge hoolaare. Hoolaare noon kadi ko to banngeeji ɗiɗi pop. No gilli wonirta banngeeji ɗiɗi fof ni, hoolaare kadi la budda wonata banngeeji ɗiɗi pop. Debbo hoolo joom galle mum, gorko hoolo joom suudu muɗum. Laɓɓindiren ɓerɗe haa laaɓa, laɓɓindiren, musidɓe tedduɓe, ko mbatton haa laaɓa. Suuɗo suuɗo wasa wonde hakkunde moɗon. So hoolaare noon waawa arde, waawa wonde ɗon to kaaldigal, musidɓe tedduɓe, alaa. Ɗum noon, banndiraaɓe, so gilli ɓenni, hoolaare rewi heen, waɗata entretien ngal dewgal, waɗata entretien ngal guurdigal, musidɓe tedduɓe, ko kaaldigal. Nde won noon e nder ɓerɗe ko duni woni toon, ɓernde fof ko dundu woni toon. Dundu ko fonndu leweede. Dundu noon wonndu nder ɓernde, wonaa jammbere lewata ɗum, wonaa sakaade lewata ɗum, wonaa jaasire lewata ɗum, alaa lewata ɗin duni, musidɓe tedduɓe, ko kaaldigal, tawa kadi ko kaaldigal dow goonga e kaaldigal dow nunɗal. Ɗum noon tinnuɗen no feewi, yo communication won hakkunde debbo e gorko, yo communication won, woni kaaldigal yo won hakkunde ɓe resondirɓe. Hay ɓe ngona resondirde, kala wonduɓe, so tawi kaaldigal waɗata hakkunde mumen, musidɓe tedduɓe, hay sinno noon ko worɓe ɗiɗo, hay so ko rewɓe ɗiɗo, hay sinno ko hakkunde neɗɗo e patron mum, hay sinno ko hakkunde, musidɓe tedduɓe, kala waawɓe wuurdude, waawɓe wondude, so tawi kaaldigal waɗata hakkunde mumen, musidɓe tedduɓe, ko sikki sakkaaji ndewata ɗon, sikki sakkaaji noon so ɓooyi tan, musidɓe tedduɓe, rewata heen ko waasde hoolaade, hoolaare noon kala to alaa, musidɓe tedduɓe, ngal gondigal waawataa yahde, hay so yehii ne ngal juutata. Ɗum noon tinɗen no feewi to bannge kaaldigal, tinɗen no feewi to bannge kaaldigal. Debbo e gorko yo fijirde won ɗon, yo jaleeɗe ngon ɗon, yo kaaldigal won ɗon. Kala ko gooto yii goɗɗo on ko feewaani e mum, musidɓe tedduɓe, yo oncu. Firtaani tan ko min woni gorko, Firtani tan ko min resma, ko min woni joom galle. Ala ko min tan yeyata ma ko oñimi haala. An debbo a fotani haalde am haydara, a fotani oncude mi, musidɓe tedduɓe, ala. Wona noon woni galle, wona noon, musidɓe tedduɓe, woni gurdigal. Gurdigal ko kala jiiɗo goɗɗo no oñi, nde won noon neɗɗo timmani. Kala noon, musidɓe tedduɓe, jiiɗo e goɗɗo on ko oñi, walla kala jiiɗo goɗɗo on ko fewani, walla kala jiiɗo e goɗɗo on, musidɓe tedduɓe, ko famani, yo waw haaltidde e on, wawa oncude keddiɗo o. Tinno an ban musidɗo sehil, an sehilam gorko, an musidɗo gorko keɗiɗo ko kalami ko. Tinno, jab jom suudu ma, oncuma e kala saha. Jab e kala saha so tawi a rewi e lawol oñugol, so tawi a wonani e dow gonga, so tawi a wonani e dow peewal, so jom suudu ma noddima ene haalanma, ene waajuma, tinno hetto mo, tinno hetto mo. Mbasa wadde ko an ɓuri mo, mbasa wadde ko an woni joom galle makko, o fotani haalandemo gonga. Ala, omo foti haalandemo gonga tigi. Tawa noon kadi, musidɓe tedduɓe, anne bandiraɗo debbo, hay saɗa yiɗi wajade joom galle maɗa, aɗa yiɗi oncude joom galle maɗa, tinno, musidɓe tedduɓe, andu no oncirɗa mo, andu no kaldirɗa e makko, andu no kalirɗa mo, ha o wawa famde, tawa waɗata fitina, waɗata mawmaw, tawa kadi waɗata, musidɓe tedduɓe, ko tuya. An gorko ne tinno, e kala saha ne jiiɗa e joom suudu ma ko fewani, walla jiiɗa e joom suudu ma ko yoɗani, walla jiiɗa e joom suudu ma ko welanima, tinno, musidɓe tedduɓe, waw oncudemo, waw reftindemo e lawol poccugol, tawa kadi koye dow newuya, wona e dow kutuya, wona e dow fuɗade, wona e dow jandilde, wona e dow hudde, wona e dow ƴettoje. Musidɓe tedduɓe, kuddi, ƴettoje e jandilo ala place ha e nder dewgal hakkude debbo e gorko. Neɗɗo fotani jandinde joom suudu muɗum. Neɗɗo fotani ƴettade joom suudu muɗum. Neɗɗo fotani furade joom suudu mum e nder yimɓe. Neɗɗo fotani furade joom suudu mum e dow sukaɓe muɗum walla e dow sukaɓe waɗɓe pop. Tinnuɗen no feewi, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, tinnuɗen no feewi. Ganden hande kala ko hakkille hande oncani, hande kala ko hakkilantagal fewnani, musidɓe tedduɓe, wona sawru, wona hello, wona womre, wona ɗum ittata ɗum hande. On jamanu ɓenni, hande ko jamanu hakkilantagal. Hande ko jamanu hakkilantagal. Hande, musidɓe tedduɓe, hare ko hakkilantagal. Natti wonde hare physique, hande ko hare moral. Ɗum noon tinnuɗen no feewi to bangge, musidɓe tedduɓe, wawde newade to bangge konngol e andude no haaldiranta, haaldiri e joom suudu mum, e debbo ne andude no haaldiri e joom galle muɗum, musidɓe tedduɓe. Hay gorko goto fotani jandinde joom suudu muɗum. Hay gorko goto fotani furade joom suudu mum e nder yimɓe. Hay gorko goto fotani suudde jungo muɗum, musidɓe tedduɓe, ene fawa e joom suudu muɗum. Debbo, so tawi waɗi ko fewani, walla a yimum ko fewani, walla a andi muɗum, méthode aji kewɗi no woodi hande no poɗɗa haɓirde e joomum, ha joomum wawa artude e raison, tawa a ƴettani jungo maɗa aɗa fiya ɗum, a ittani karwas aɗa fiya ɗum, a ittani, musidɓe tedduɓe, ceinture ma aɗa fiya ɗum. Hande ɗum koko softi, ene soofi hande e oɗo aduna hande. E ɗum sofno, kono ko hande fof ɗum ɓuri sofde, musidɓe tedduɓe. Hare tuccet taccet kadi ganden dewgal. So en ƴeewi hande couple uji kewɗi, njiya tawa rewɓe debbo e gorko ne jiɗodiri, kono jamma e ñalawma ko hare hakkude mumen. Jamma e ñalawma ko saha fof ko sippiro hakkude mumen. Jamma e ñalawma ko hoddiɓe ne ngara ne ceernda hakkude mumen. So pini mbaala sippirde walla ñalla sippirde, so hiiri njaha e haajuji mumen kadi, mbata kadi no gona hay, mbata kadi no haydara wonana hakkude mumen, ha ɓooya ka janngo kadi walla ɓaawo janngo, musidɓe tedduɓe, wonta kadi kareli mbaɗi noon walla sippiroji mbaɗi noon. So yimɓe nguwi e ndin mbaadi, mahima e ndin mbaadi, musidɓe tedduɓe, ko noon mayirta, ko noon gurdata, bandiraɓe fof kadi kuto ɗumen. Ɗum noon tinnoɗen gila départ yo kaldigal won ɗon, gila départ yo teddungal won ɗon, gila départ yo newuya won ɗon. Moni fof anda holno haaldire goɗɗo on. Moni fof yo anndu holno haaldiri e goɗɗo on. Aan debbo, joom galle ma ene wondi e sehilaaɓe muɗum, walla ene woni nder galle, ene wondi e miñiraaɓe mum, walla banndiraaɓe mum rewɓe, walla ene wondi e ɓe jinnaaɓe muɗum. So tawi gorko ko mbaroodi, so tawi a woppaani girbaade ɗum, ma meeɗa haalde kaɗa nimsita, walla waɗa kaɗa nimsita. Tinno, musidɓe tedduɓe, suudu ene jogii ko waɗira haa heewi. Suudu ene jogii ko waɗira haa heewi. Joom galle maaɗa so tawi waɗii ma ko feewaani, walla a yii ko feewaani, fad haa naata haa nder suudu, ngabboɗaa ɗum toon, walla padaa haa, musidɓe tedduɓe, haa jamma ara. So yimɓe leliima, musidɓe tedduɓe, nganndaa no kaaldiɗaa e muɗum. Tawa koye dow newuya, tawa kadi koye dow hakkilantaagal, kaaldiraa ɗum e newuya. Deede, min de holko njiɗmi haalande ma, walla deede, min de holko njiimi naane welaani mi. Ko woɗɗum, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗo, tinno deedo yam, hoto waɗan ni heen nene, walla tinno deedo yam, hoto wiyatam ni, walla tinno deedo hoto waɗatam ni heen nene. So tawi tan gorko ko joom hakkille, ene yinma, so tawi a haali a gayni, hay sinno wiyaani ma yaafo, wiide yaafo haydara alaa ko bonnata, teddaani. Ene waɗi worɓe huccitde joom suudu mum wiya ɗumen yaafo, walla huccitde joom suudu mum wiya ɗum, "Aha, a haali goonga, ko min tooñi." Ene tedde mumen, pour mumen ko ɗum fotaani wonde. Kono hay sinno joomum wiyaani noon, wiyaani ma yaafo walla wiyaani a haali goonga, so deecci, ɓaade kay ko joom hakkille, ma anndu, musidɓe tedduɓe, ko waɗi ko feewaani, ma anndu ko waɗi ko moƴƴaani. So tawi kadi a teskiima, so tawi kay joomum ko neɗɗo neɗɗaagal nana e mum, janngo watta ɗum walla wattata geɗe mbaɗe noon. Aan gorko ne, so tawi a yii joom suudu ma waɗi ko feewaani e nder yimɓe, tinno hoto furo mo. No wolo worɓe mbaɗata ni. So tawi tan ngoni hakkunde sehilaaɓe mumen, hakkunde giƴiraaɓe mum, walla ngoni hakkunde sara ƴeekiri saka banndiraaɓe mumen rewɓe, walla sara jinnaaɓe mum, heddo ene furo debbo, heddo ene fuɓto, heddo ene suuta konnguɗi, mate ene gorkino, mate ene wiya ko gorko. Mate ene wiya ko gorko. Tawa so tawi teeldi e debbo, hay sinno debbo hay so hookaama lamɗam, suusa wiide debbo konngol ngol. So woni hakkunde yimɓe ɗon, heddo ne bugo, heddo ne haala konngol ɓutti, heddo ne haala purale mawɗi, mate ne gorkino, ene wiya ko gorko walla ne wiya waawi galle mum, wona ɗum woni waawde galle. Waawde galle mum wona furaade, waawde galle mum wona ƴettaade debbo, waawde galle mum wona fiide joom suudu muɗum, alaa. Waawde galle mum ko salaade galle mum heyɗa. Waawde galle mum ko salaade joom suudu mum hola. Waawde galle mum ko salaade joom suudu mum tunwa. Waawde galle mum ko salaade joom suudu mum furɗa. Waawde galle mum ko salaade joom suudu mum ɓure. Ko ɗum woni waawde galle mum ɗum. Waawde galle mum, musidɓe tedduɓe, ko salaade ɓesngu muɗum heyɗa. Ko salaade, musidɓe tedduɓe, ɓesngu mum hola. Ko salaade ɓesngu mum waasde janngude. Salaade ɓesngu mum waasde nehaade. Ko ɗum woni waawde galle mum, musidɓe tedduɓe. Wona ƴettude sawru, wona gendarme galle. Hankati baaba maayi, on maayi, baaba ari, sukaaɓe cuusa fijje, rewɓe cuusa haalde. Ene joomum ne tummini, ene wona e hakkunde galle, haaldata hay gooto, fijjata hay gooto. Ene sikka ko ɗum woni waawde galle, musidɓe tedduɓe, alaa, wona ɗum woni waawde galle. Wona ɗum waawde galle. Waawde galle, musidɓe tedduɓe, ko geɗe limtinen ɗo ɗe, ko ɗum woni waawde galle muɗum. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi, enen banndiraaɓe musidɓe worɓe, e furaade rewɓe hakkunde yimɓe, e furaade rewɓe dow sehilaaɓe mum, furaade rewɓe e dow ɓesngu mum, e fiide debbo walla ƴettaade debbo, ko geɗe coofɗe, ko geɗe ɗe fotaani wonde. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi, mbattinen hakkillaaji meɗen. So tawi joom suudu maaɗa waɗi ko feewaani, ɗaccu haa teelton onon ɗiɗo, musidɓe tedduɓe, mbiya ɗum waɗi ko feewaani. Walla ɗo ngoni nder yimɓe, a yii ne haala konngol ɗi feewaani, walla a yii ne haala ko feewaani, ƴeew ɓaaji ɗum. Eɗen mbiya kadi banndiraaɓe, yo tinno banndiraaɓe rewɓe, yo tinno, hay musidɓe worɓe yo tinno. So yimɓe ene ngoni e renndo, so ene njeewta, so tawi a takkaaki e joom galle maaɗa, walla aan gorko a takkaaki e joom suudu maaɗa, tinnoɗo e kala sahaa, yo hakkille mum fof, yo hakkille mum won hakkille goɗɗo on. E kala sahaa, ndaar joomum. Ma joomum waawa waɗde ma geste, ene waawi ɓaajde ma, ene waawi helde ma yitere, ene waawi, musidɓe tedduɓe, waɗde geste mo mbaɗɗa, waɗi, wan ma yiɗde famminde ma holko ngonɗa e dow mum feewaani, walla holko kaalta feewaani. Ɗum noon, tinnoɗen e on bannge. So yimɓe ngoni e galle, mbiɗen, hay sino de aɗa wonde joom suudu maaɗa, hay sino ɗo goɗɗondiri, ɓaade ko oɗon njiyondira, musidɓe tedduɓe, moni e mon fof yo wattu hakkille goɗɗo ne kala sahaa, Musidɓe tedduɓe, joomum waawi helde ma yitere, tawa holko yiɗi haalande ma. Joom suudu waawi helde ma yitere, joomum waawi helde ma yitere, tawa holko yiɗi, musidɓe tedduɓe, jeertinde ma. Ene waawi helde ma yitere, taw koko ɓaañ ma, hono yiɗi haaldude e maaɗa. Ɗum noon, tinde no feewi, moni fof yo wattu hakkille e goɗɗo on. So tawi a yii joom suudu ma waɗi noon, ɓaaja ɗum, paya nder ma abbe, walla kañum ɓaañ ma faya nder abbu ma, ummoɗon nder yimɓe. Ndertina ɗum, ndentina ɗum, walla jeertina ɗum ko wonno e dow mum ko, walla ko wiyata ne haala ko, walla ko woni e wadde ko feewaani, musidɓe tedduɓe. Taw wona furaade ɗum nder yimɓe. So ɗum alaa tan, sa woppani furaade ɗum nder yimɓe, walla wiɗa telɓin ɗum nder yimɓe, ma wiye ko min teyi, walla wodan jaaburi ma, walla salo deƴƴude. Musidɓe tedduɓe, ene waawi addude kutuya, ene waawi addude hare, ene waawi addude mette, ene waawi saabaade ceergal. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, caroɗen ɗum, caroɗen ɗum. So joom suudu maaɗa defi ko moƴƴi, no mbirata ngal, so ñande defi ko feewaani, mbiyata feewaani. Tinno kala ñande defi ko moƴƴi, wi ɗum defi ko moƴƴi, manta ɗum. Nde won noon wona huunde weemde. So joomum ñaantiima, tinno anndin ɗum ñaantugal mum yooɗiima. No pottirta e neɗɗo ene ñaanti debbo janano, ene ñaanti nder wuro, potta e muɗum, ndaara ɗum, beltoɗa ɗum, beltonoɗa ɗum haa kuccita e mum, kaalanna ɗum, daña heen bakkaat. Musidɓe tedduɓe, so joom suudu maaɗa ñaantiima hucciti mum, mbiya ɗum machallah, mbiya ɗum Seydi Ba, walla mbiya ɗum Seydi Kan, walla mbiya ɗum Seydi Diallo, ñaantugal ma waɗi fayida. So tawi aɗa jogii 200, walla aɗa jogii 300, walla ko mbawɗa jogaade, hay so buuɗi 20, itta mbiya ɗum nda, ɗum ɗo ko jeenaare maaɗa, mi weltiima e ngal ɗo ñaantugal. Musidɓe tedduɓe, janngo ne ɓeydo waɗde ko ɓuri ɗum. So tawi joom suudu maaɗa fuuɗiima, fuuɗde ne wayi muusde ni, haɓɓa juuɗe gila subaka haa hiira, haɓɓa koyɗe gila subaka haa hiira. Musidɓe tedduɓe, fuuɗan ma haa yooɗa. Tinno so tawi a arti ko famɗi fof, waɗ apprécier puuddi muɗum, mbiya puuddi mum yooɗi. So tawi joomum muurani mama haa yooɗi, muurol wayi muusde ni, tinno, musidɗo tedduɗo, waɗ apprécier muurol mum, wi muurol mum yooɗi. So tawi aɗa jogii jeenaare, yeen ɗum ko joom suudu maaɗa, ene dagi, ene moƴƴi, ene weli. Musidɓe tedduɓe, mbeltina ɗum. Ko mbiyata joom suudu janano ñaantiima yooɗi, walla fuuɗiima yooɗi, walla muuriima yooɗi, mbaɗa apprécier, daña heen bakkaat. Musidɓe tedduɓe, waɗ apprécier joom suudu maaɗa, waɗ apprécier joom suudu maaɗa. Ɗum noon, tinɗen no feewi. Worɓe heewɓe ne ngoya wonde rewɓe ñaantoto tan. Kala ñaantiiɗo fayi ko boowal, kala ñaantiiɗo fayi ko innde, kala ñaantiiɗo fayi, musidɓe tedduɓe, ko kew, kala ñaantiiɗo fayi ko yannge, ñaantotta ko joom galle mum, walla ñaantotta ko heddo e nder galle. Nde won noon ko ɓuri heewde e worɓe men, musidɓe tedduɓe worɓe, ko ɓuri heewde heen mbaɗta apprécier rewɓe men to ñaantiima. Debbo ñaantoto, njiya gorko ne welti, heddo ne ɓuña gite, heddo, musidɓe tedduɓe, ne sakka gite. So joom suudu ma rungtiima, ngona e sakkude gite, aɗa ndaara. So huccite ma ñippa, mbayana yiyani ni. Musidɓe tedduɓe, mi annda ko orgueil, mi annda ko mawnikinaare, mi annda ko haydara. Huccite mum, mbiya ɗum yooɗi, mbaɗa apprécier, hoto hul, hoto hersu, hoto waɗ heen nganndanɗaa ma orgueil haydara. Musidɓe tedduɓe, anndi ɗum ñaantugal mum yooɗiima. Sabu kala e men mo joom suudu mum ɓoorni comcel daɓɓel, walla ɓoorni comci mum ɗi peewani, a huccata mum mbiya ɗum ɓoortu ɗi waɗaka barke. Ɗum noon wadde so joomum waɗi ko moƴƴi walla ɓoornima ko moƴƴi, wi no ɓoornoto ko feewani, mbiya feewani, so ɓoornima ko moƴƴi, tinno wi ɗum moƴƴi. No defirta huunde mbiya ɗum heewi lamɗam walla heewi nebam, no mbirta ɗum noon ni, tinno ñande wonde so defi ko moƴƴi haa feewi, wi ɗum alhamdulillah, albarka, ndefu ma waɗi fayida, mbaɗa ɗum apprécier, janngo kadi ɓeyda. Hay Allah, Allah mbiɗen so waɗi neɗɗo ko moƴƴi, en wi alhamdulillahi rabbil alamin, yetta Allah, Allah welto heen, manta Allah, Allah welto heen. Allah noon yettaama, weltiima, mantaama, yetti, weltiima, saka bani Adama. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, tinnoɗen mbaɗen apprécier. Aan debbo no joom galle ma so wannima huunde, tinno hollir ɗum a weltiima, duwanoɗa ɗum, kollira ɗum a weltiima, jetta ɗum, mana ɗum, ganda, gandanɗa hoore maɗa ko waɗanma ko, kañum fof e wonde wadde devoir mum, kono kadi kollira heen weltare mum, kollira heen weltare ma, mbete janngo kañum ene waawa ɓeydude geɗe mbaɗe noon. Tinnoɗen no feewi to bannge gollidigal, tinnoɗen no feewi to bannge musidɓe tedduɓe. Muñal, nde wonno dewgal ko muñal, dewgal ko muñal. Mo muñaani cuuki noon dañata ƴulɓe. Alaa pop dewgal ngal alaa probléme aji. Kala ñande neɗɗo jeyta neɗɗo, aɗa jogii caɗeele dewgal maɗa, ngara kuccita e neɗɗo kala, kala ñande felliti haalandema tigi tigi probléme mum, so tawi a rentaki an a yejjitat caɗeele jogiɗa ɗe. Ɗum noon ngannden no feewi, tinndinen yo waɗat ko weli ko mbelamma o e mette ɗe walla caɗeele ɗe e mbelamma o, yo neɗɗo waɗe balancé kala sahaa. So tawi tan mbelamma o ɓuri peesde, musidɓe tedduɓe, yettu Allah, ƴeewa abbitaade e mbelamma o, ƴeewa safrude ko moƴƴaani ko ne haa moƴƴa. Kono wiyde yo wuure mbelamma tan, ɗum hay gooto dañataa ɗum, wonaa gorko o, wonaa e debbo o. Ɗum noon e kala sahaa, joomum wiyata ko welaani ɗum e dewgal, e kala sahaa, joomum wiyata ko muusi ɗum e dewgal. Kadi ko ɗum woni dewgal, woni dewgal ko dañde caɗeele, waawa surmontude caɗeele ɗe, ko dañde problème, waawa surmontude problème o, ko dañde nganndanɗaa hoore maaɗa sahaa mettuɗo, waawa muñde sahaa mettuɗo o. Hay so ko avion no neɗɗo woni, aɗa wona e avion, haa sahaa haa ɗaanoɗaa, haa jejjitaa ni koye avion ngona, ngonɗaa cikka ko nder suudu ma ngonɗaa, waɗa sahaa kadi haa ɓerɗe fof ndaroo, haa yimɓe cikka avion woni ko yande, avion ara e nokku to wiyetee zone de turbulence, haa yimɓe mbiya yo kaɓu sintiraaji, heddo nganndanɗaa hoore maaɗa yimɓe fof ne cikka avion ka ko kori yande. Musidɓe tedduɓe, dewgal ne ko noon, e kala sahaa ne waɗi ko wiyetee zone de turbulence to banngeeji pop. So ari zone de turbulence noon, ko ma yimɓe mballitoro muñal no feewi, mballitoro hakkilantaagal no feewi, mballitoro, musidɓe tedduɓe, golloraade pittaali mumen, golloraade hakkillaaji mumen, mbaasa golloraade pittaali mumen haa Allah ittan ɗumen e ɗeen caɗeele. Tinnoɗen no feewi, wasiya mo mbasirɗen banndiraaɓe, mo mbasirɗen hoore men, mo mbasirɗen banndiraaɓe. Yo neɗɗo yo tinno évite dañde problème hakkunde ma e joom suudu maaɗa, nodda sehilaaɓe maaɗa, kaalna ɗumen. Évite dañde problème hakkunde ma e joom suudu maaɗa, njaha kuccita e jinnaaɓe ma, kaalna ɗumen. Kala mo woppaani waɗde noon, walla debbo daña problème haalana sehilaaɓe mum, walla dañde problème e joom galle mum, yaha haalanoya jinnaaɓe mum. Musidɓe tedduɓe, so ndeenaaki janngo e jam, problème o réglat hakkunde mon, haa gooto e mon fof yejjita, tawa ɓe kaalan problème mon ɓe kala ne yii on duuɓi 10, duuɓi 20, hay so on mbelditi, hay so problème o ɓenni, kala ne yii on, ene miijoo, ene siftora ɗeen caɗeele ɗe kaalnoɗen. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi, yimɓe ko suturaaji, moni fof yo suur sutura keddiiɗo o, moni fof yo hormo sutura keddiiɗo o. So yimɓe dañde problème, mbiɗen yo tinno, yo muñondir hakkunde mumen, ƴeewa réglude problème aji hakkunde mumen, ƴeewa réglude problème aji hakkunde mumen. So mbaɗi feere fof noon ndonki, ƴeewa neɗɗo mo ɓuri hoolaade, tawa won, hay so wonaa neene, hay so wonaa baaba, neɗɗo mo ɓurɗon hoolaade, tawa oɗon nganndi oɗo ko musidɗo, ko baawɗo moftude sirru ko weeɓaani hannde ko. Oɗo ko musidɗo, ko baawɗo nganndanɗaa hoore maaɗa wasiyaade on. Tawa wonaa mo kaalanta sehil ma, wi ma seermo, walla mo sehil ma mo kaalanta ceerno hakkunde joom galle ma, hoko muñi, hoko mbatta o gorko, weddo mo laakara, worɓe ne mbayno leydi, so wonaa o worɓe mbayno leydi. Musidɓe tedduɓe, wonaa on haalante sirru, haalante caɗeele, haalante sirru, ko baawɗo deññude hakkille maaɗa, ko baawɗo waajaade ma, baawɗo haalde kene naata e hakkille maaɗa, ko baawɗo muññitinde ma, ko baawɗo wiide ma ya reen suudu maaɗa, ya nannge suudu maaɗa. Musidɓe tedduɓe, taw so rokki ma conseil, so a waɗi ɗeen conseil aji ɗi wi ma ɗi, musidɓe tedduɓe, so a yehi ma heɓ heen jam. Ma heɓ heen jam, ma dewgal ma fewtu, ko on weli haalande caɗeele, wonaa mbiyoomo ya woppu o gorko, walla holko mbatta o debbo, walla ƴeew debbo goɗɗo, walla waɗni walla wattini heen nene. Sabu eɗen nganndi hannde heewi mo kaalanɗaa caɗeele maaɗa, cikka ko sehil ma, no Pulaar heewi ni, heewi hannde ko neɗɗo wi ma wurtu dewgal maaɗa, tawa yiɗi anndude koko ndondiɗaa. Ɗum noon, mbatten hakkillaaji no feewi, ngannden ɓe kaalanten caɗeele meɗen. Tinnoɗen no feewi, ayiba alaa e dewgal place. Ayiba alaa e dewgal place. Hay gooto hoto ayibin goɗɗo on. Tinnoɗen no feewi, hay gooto hoto ayibin goɗɗo on. Yo yimɓe nguurdo suturo, moni fof muñana goɗɗo on, moni fof yaajana goɗɗo on. Mbaawen wuurde, musidɓe tedduɓe, e fijirde e jaleeɗe. Sen mbaawi wuurde e fijirde e jaleeɗe kadi, ngannden e dewle he. Kala ko ngonɗen e waɗde heen, ngonɗen koye jannginde sukaaɓe ɓe. Kala ko eɗen mbaɗa heen e peewal, ngonɗen koye jannginde sukaaɓe ɓe moƴƴere. Kala ko eɗen mbaɗa heen bonannde, ngonɗen koye jannginde sukaaɓe ɓe bonannde. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi, mbaasen jannginde sukaaɓe ɓe ko boni, mbaasen anndinde sukaaɓe ɓe ko boni. So tawii neene e baaba e kala sahaa kene ndugda, e kala sahaa kene njettondira, kala sahaa kene njaabondira yeeso sukaaɓe men. Sukaaɓe so mawnii ne, so rewɓe so ndesaama ko noon nguurdata, worɓe ne so ndesi, so ndentaaki no ngon wuurdude. Nde won noon ko ɗum janngi, ko ɗum nganndi, cikkata ko noon woni nguurndam couple, tawa wonaa noon, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi e on bannge, tinnoɗen no feewi e on bannge. So yimɓe ne mbaawi wuurdude, mbaawa nguurda, muñondira. So tawii nganndi tiisi muusi, mbaawa wuurdude, mbaɗi feere fof mbaawa, ndonki wuurdude. Musidɓe tedduɓe, ene mbaawi jooɗdaade, kaalda e newuya, ceera e dow teddungal, tawa wonaa, musidɓe tedduɓe, ƴettooje, wonaa kuddi, wonaa ayibaaji, ceera e dow teddungal. Enen de en mbaɗi feere fof, en ndonki ɓaade ko ni noon, tinno ar njaafondiren, mone men fof ƴeewoya bannge muɗum, bannge goɗɗo. Wonaa en njiɗondira, eɗen njiɗondiri, kono noon men ndonki wuurdude, jikkuuji men wonaa gootum, walla adunaaji men wonaa gootum. Tinno ar njaafondiren, musidɓe tedduɓe, kaaldon, ceeron dow teddungal, tawa wonaa nganndanɗaa hoore maaɗa e dow punndi. So on ceeri dow teddungal kadi, tinnoɗon hay ɓuri jaasde e gorko fof ko ceeroowo debbo haa gayna. Musidɓe tedduɓe, wona e aybinde on debbo, walla debbo ceera e gorko haa gayna, ngona e aybinde on gorko. Ko ɓuri heewde ko worɓe ngaybinta rewɓe so ceeri mumen. O debbo ko ni wayi, wonaa debbo. O debbo ko debbo mbabba, o ko mbabba, o ko huywere, o, musidɓe tedduɓe, aɗa aybina. Alaa, neɗɗo fotaani aybinde hay gooto. Sabu heewi ko njiiɗen gorko seeri debbo, o aybini ɗum, alaa fof bonannde o wiyani ɗum. O yaha o tampa, janngo e jam fitina a gasa e makko, o yiɗi artude on debbo, taw ko debbo mo aybinno, mo o haalno konnguɗi muusɗi, mo o haalno konnguɗi ŋertiniiɗi, o yiɗi artude e muɗum janngo, musidɓe tedduɓe, o ronka. O yiɗi artude e mum ronka. Ɗum noon tinnoɗen, musidɓe tedduɓe, hay sinno de jaayiya walla musiba walla problème aji ne ngoni e debbo, ɓaade kay alaa ko heddi, a siiri ɗum, a yaafiima ɗum, tinno yaafor ɗum sabu Allah, taw wona aybinde ɗum, taw wona aybinde ɗum, wona bonnidde. Sabu so tawi a bonniti, ma gorko goɗɗo ma ko kaalɗa mum, janngo e jam gorko goɗɗo yiɗi resde, jogo heen kulhuli, taw ko kaalɗa ko, ko bonniɗɗa ɗum ko, ko bonniɗɗa on debbo ko, tawa kadi ko bannde, musidɓe tedduɓe, ko mo jiiduɗa. Sabu hannde enen fof eɗen nganndi ken jiiduɓe. Gure men kala hannde resndirɓe ko jiiduɓe ko enɗam. Kala ko jiiduɓe resndirɓe ko jiiduɓe ko enɗam. Hay sinno ngadduɗa ko debbo goɗɗo, so tawi on ndesondiri ƴiiƴe moƴƴe mon ndenti, hay so ko ɓiɗɗo gooto ari hakkunde mooɗon, musidɓe tedduɓe, enɗam ari hakkunde mon, jiidugal ari hakkunde mon, kosam ari hakkunde mon. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ɗon ko jam heƴata ɗon. Ayiba fotaani wonde ɗon, a fotaani kirtidde joomum, a fotaani bonnidde joomum, a fotaani aybinde joomum. Ɗaccu so goɗɗo ene yiɗi yo naw, aan ne ƴeewoya goɗɗo mo njiɗɗa. Musidɓe tedduɓe, taw wona ngaybeele, wona aybondirde. Buuɗal yurmeende so ferii feeñi, feeñe winndere, feeñe ɓataake binndaaɗo, ɓataake buuɗal yurmeende e sowto musidɗo mon, sehil mon, Ghali Abou Ba. Yo jam Allah ñallan en.